nder ɓanñinago maɓɓe cakkitigo ngo ɓe finjini e talata hankinde pele ɗiɗi ɗe na jiiɗi ɓeydude mbawka gollorɗe nokkuje ɗe ngam tawtorede luumoji diwanuji ɗi e windere nde e certinde e renude jokkodire windereje ha tenti noon e fannu ogirde fedde leyɗe Europe e fedde leyɗe Afrique kadi dartini hadde ɗanle ɗe rewani sariya fewde Europe ko hunde nde addani landaji kewɗi towɗi e nder dunde Europe ɗi duuɓi cakkitiɗi ɗi ƴañde e dañde woteji ɓanñinago ngo tintini kadi nafoore sembinde ɗanle rewɗe sariya ngam ya garta ha tenti noon e janguinoɓe kaduɗe towɗe woni université ji e wittotoɓe ɗe pelle ɗiɗi ɗe ciftini to luwanda darde mumen e gollidude bangeji kewɗi bawɗi hutorede Union européenne e Union africaine noddi kadi yo hareji Soudan dartina ko yawi e hebde neɗɗagal e nde leydi ndi foof ɗe mettini kadi bonandaji ɗi ikonu o Soudan naɓe RSF mbaɗi e nder nangugol wuro El Fasher ko ɓoyani ko batu Union européenne e Union africaine garowo o ma yuɓɓine to Bruxelles leydi Belgique kono ñalade nde ɓanginaka taw